Darsu 5 ka muallimul qira'a. Jooni non, jooni ko kalimaaji buy wona hawtindireede. Jooni en waawi sigi, en waata sigirde ɗum ɗo fof jooni gootum gootum. E alkalbu wal arnabu. Jooni ko bareeru ndun e sariire nden, ko qissa majji kanji ɗiɗi. Histoire majji, bi maana ko qissa hoy ko wona addireede ko fii tun no waawira jolkindirde hurufuuje ɗen e fii no waawira ekkitoraade firo ngon. Ahmadu yal'abu ma'al kalbi. Ahmadu no fijudude e bareeru ndun. Wa Zaynabu tal'abu ma'al arnabi. Zaynabu no fijudude e sariire nden. Anndi ɓay ko gorko, ɓenni yal'abu, ko ya anndu si ko gorko ko ya. Ɓay ko debbo, ɓenni tal'abu. Si ko debbo ko ta addete. Al arnabu yaqfizu fawqal habli. Wa Ahmadu yaqfizu khalfal arnabi. Bi maana, sariire nden hinde iwtiri ɓaawo ɓoggol ngol. Ahmadu kadi himo iwtiri ɓaawo sariire nden. Wa Zaynabu tanzuru ilayhi wa tadhaku. Zaynabu hino ndaarude ɗum, hino jalde. On faami? Ahmadu yaktubu. Ahmadu no winndude. Man yaktubu? Ko mbo no winndude? On yii seede mi haalan on nanen ɗum ɗa ko lanndal. On yii ɓe addi kiifun kun kadi ɗon. Ahmadu yaktubu. Ko ko Ahmadu no winndude. Ah. Wa man taqra'u? Ko mbo ɗon janngude? Zaynabu taqra'u. Zaynabu woni janngude. On yii nde tawnoo ko debbo, Zaynabu ko debbo, on anndi ko taa ɓe addi, ko yon senndindir. Gorko ko yaa, debbo ko taa. Ahmadu yaktubu darsahu. Ahmadu no winndude darsu makko, ba'da an yaqra'ahu, ɓaawo o janngii mo. Fa yumsikul qalama, mo jogori karambol ngol biyadihi, junngo makko ngo, wa yaktubu bihi, mo winndirde ngol fawqal waraqi, ka hoore ɗeri, ka hoore ɗeri. Kaakol, ko wiyetee kon kaakol leggal ka Pular, ko waraqa. Ko wiyetee kon ɗerol, ka Arabu kamɓe fof ko waraqa ɓe wiyata. Wa ba'da an yafraga, wa ba'da an yafraga, yal'abu ma ukhtihi Zaynabu bi kuratihi. Ɓaawo o gayni winndude few, o yahano o fijida e banndiraawo makko on, Zaynabu, wondude e baloore makko nden. Hino en ari, Ahmadu yal'abu. Ahmad no fijude. Ahmadu yal'abu bi kuratihi ma'a ukhtihi. Ma'a ukhtihi. On ndi en yi'i noon ka ɓattondiri a yaltintee ɗon ko daande, e a yaltintee ɗon ka hunnduko. Ma'a ukhtihi. Ma'a ukhtihi. On ndi na firo wonɗen janngude ko ɗe hurufuuje, ko wonɗen firirde, ko fii tun no haqqille men ɗen fawra. Zaynaba, Zaynaba ba'da an yaqra'a darsahu. Mo fijudude e banndiraawo makko on Zaynab, ɓaawo on kadi janngi darsu makko on. Wa yaktubahu bi qalamihi, o winndiri ɗum karambol makko ngol. Ahmadu yadribul kurata bi yadihi aw rijlihi. Ahmadu no piyirde ballore nden junngo mum ngon maa koyɗe mum ɗen. Fa tadhhabu inda ukhtihi Zaynab, fii yo ballore nde yahu ka banndiraawo makko on. Wa Zaynabu talqaful kurata qabla an taqa. Zaynabu kadi no jaɓɓaade ballore nden ko adii nde yande, e maanaa ka leydi. Al maddu bil alifi. Jooni non on anndi ko jannguɗen ɗo fow hari pooɗugol alaa. Ko jooni non pooɗugol ari, hiɗen ekkiteede pooɗirgol alifu. Anndi pooɗirgol alifu no woodi, pooɗirgol yaa no woodi, yaanare, pooɗirgol waawu no woodi. Jooni non pooɗirgol alifu on. Jooni ɓenni en ba, ta, sa, ca, ha, hwa. A yi'i ɗon ɓenni baa. Si alif ari yeeso, ko baa wi'etee. Si alif ari yeeso, a wi'ataa bii, a wi'ataa buu. Ɗum ɗo ko hella ka nahawu woni en wallude. Baa, ɓay alif ari. Taa, ɓay taa ari. E alif ari. Saa, ɓay alif ari. Jaa, ɓay alif ari. Haa, ɓay alif ari. Xaa, ɓay alif ari. Daa, raa, raa, za, sa, sha. On faami? Baa'a. Yeey. Taaba. Jaa'a. On anndi jooni ko honɗum waɗi si ɗen pooɗude ko ɓay alif ari. Kala alif mo yi'uɗon ka Alqur'aana, maa ka defte hadiise, tawɗon alif on masaaka, haray no holli halfeere wonnde nden adi alif on ko bee nde tooɗee seeɗa, embere kolli ɗiɗi, maanaa embere seconde 2. Jaa'a, haana, khaafa, daara, raaqa, saala, suada, taara, aama, faaza. Tadribu sani. Baaraka. Anndi jooni ɓe waɗi kalfe ɗiɗi, e kalfe tati. Jahada, hadara, salama, shahada, sadaqa, talaba, amala, faraqa, kataba, la'aba, nasara. Tadribu salis. In hakamta, fala tazlim. Sa ñaaway ta tooñu, fala tazlim. Kon ɗum wonɗen janngude ko fala. Anndi lamalifu, anndi ko laamu e alif, ko pulal laaɓungal ɓe innuma. Lamalif, bi maana ko alif e laamu. Fala tazlim, ya adil, ko yo nun ɗo. Ya adil, aynata, ya adilu, ya adilu. Haray ɗon a hawki alifuuji ɗin ɗiɗi. In wa'adta, fala tukhlif, ya hamidu, ya hamidu, kay yo hamidu. Sa foddi wota lundu. In akalta, fala tusrif, ya salihu, ya, aynata, ya salihu, ya salihu. Ko ya salihu, sabu alifuuji ɗin ko ari kon. Lugatul habli, fijirgol ɓoggol ngol. Unzur, ndaari, tajid amamaka, amamaka. Anndi kon waɗi ama on en pooɗi, ko sabu alif on. Nu'mana, kon ɗum si waɗi en wi'i maana, ko alif on. Wa ukhtahu Su'adu, Su'adu, wa huma, kamɓe ɗiɗo, yal'abani. On yi ko alif taƴƴo on ɗen ɗaɓɓude. Alhabla ma'al awladi, ay ɗon kadi ko lam alif on. Dakhilal bustani, da alif on no ɗon. Nu'manu, ay kom on alif on ɗen ɗaɓɓude. Yumsiku tarafal habli biyadihi, wa Su'adu, kon alif on ɗen ɗaɓɓude. Tumsiku tarafa, toujours si alif on ari, a masiray dow pooɗa. Hay sa yi'i bindi ɗi masaka, sa yi alif tun ko ya anndu ko masirgol dow pooɗa kadi seeɗa. Al akharu, ay lama lif, wa hanimu taqfizu fawqal habli. Lubatul mizan, fijirgol peesirɗe ɗe. Amamaka waladani, no yeeso ma ɗon paykoye ɗiɗoy, wa bintani e jiwoy ɗiɗoy, dakhilal bustani, ka nder jardin, dakhilal bustani. Tajlisu Fatimatu ma'a ukhtiha Su'adu, wa yajlisu Nu'man wa Ahmadu amamahuma, amamahuma. Su'adu tumsi, Su'adu tumsi ukhtaha biyadayha. Wa Nu'manu yumsiku, ɗo ko tumsiku. Su'adu tumsiku. Su'adu no jogiti ukhtaha, bandira makko, biyadayha, mo jogori mo jungo makko ngo. So Nu'manu, Nu'manu kadi yumsiku akhahu, mo jogiti musiɗɗo makko on, biyadayhi, jungo makko ngo. Al waladani yahbitani, paykoy koye ɗiɗo no jippaade. Wal bintani ta'luwani, jiwoy koye ɗiɗoy kañum ino ƴawde. Al maddu bil wawi, jooni noon maddu pooɗirgol waawu on. Manen ko maddu pooɗirgol alif on. Bu, tu, ku, ju, hu, hu. Jooni noon bu, par ce que ko waawu ari. So ko alif o arno nanen, wi'en baa. Ɓay noon jooni ko waawu ari, jooni ko buu. Kala ka yi'uɗaa waw taƴƴo mo masaaka, haray ko anndingol mo masal ɓaawal ngal, ko tural waɗetee, ko ɗum woni damma, haray kadi ko pooɗetee ɗum seeɗa. Tu, fu, ju, hu, hu, du, zu, ru, zu, su, shu. Faami ka? Tadribu awwal. Abuka, baaba ma. Eyo, anndi abuka no ton, abaka no ton. Abaka, ko siko alif on. Abuka, ko waaw taƴƴo on. Atubu, ajuudu, aduuru, azuuru, asuuqu, asuunu, atuufu, afuuzu, aquulu, akuunu, aluumu. Yadunu, yazuhu, yarbu, yarju, yanmu, yatfu, yalhu, yasmu, yaqsu, yad'u, yashku, yanju. On faami, yanju. Tadribu salis. Najudu bimalina, nasunu biladana. Na'udu li darina, o anndi jooni ɗen hawtindirde, na'udu, kono wi'anɗen u, ko sabu waw taƴƴo on. Li darina, kono wi'anɗen da, ko sabu alif on. Na, kono wi'anɗen na, poɗɗen ko sabu alif taƴƴo on. Nasudu bi amalina, tasfu qulubana, tanmu uqulana. On faami? Al-qirdu yal'abu ma'a sahibihi. Sahibihi, kono waɗanɗen sa, ko sabu alif on. Unzur ilayhi, wa qad amsaka al-asa, asa, kono wi'anɗen asa, ko sabu alif on, biyadayhi. Wal awladu waqifuna, kono wi'irɗen wa, ko sabu alif on, kono wi'anɗen fuuna, fuuna ɓooɗuɗen, ko sabu waaw taƴƴomo masaaka on. Hawlahu yanzuruna, kono wi'anɗen ruuna, ko sabu o waaw wonde naɓɓutude ilayhi. Wa huwa yaqsifu wa yarqusu wa hum yafrahuna, huuna ko waaw taƴƴon bihi. Wa yadhakuna, kono poɗanen ko won ko waaw taƴƴon minhu. Wa yu'tunahu nuqudahum, nuqudahum, kono poɗiɗen fu on, ko sabu ko ɗum woni toujours haani wi'ɗen e waaw taƴƴo on. Faamike ka. Donc, hada huwa al bustanu dhul azhari, dhul azhari, ko sabu waaw on. Ana ushahidul ashjara al aliya, aliya ko sabu alif on. Wal azhara ko alif on. Al jamilata. So en hewtaali ka firen yaa toɓɓe ɗen taw. Wa anzurul atfala wal awlada al kibara, andi ɗum ɗo fof ko alif, alif ari. Yajuruna wa yal'abuna wa yaqtufuna, ɗum ɗo fof kadi ko waaw taƴƴo, waaw taƴƴo ari. Al asmara wal azhara, ɗum ɗo fof ko alif, alif ari, ko ɗum waɗi si pooɗira haa. Wa ya'uduna lil manzili wa hum farihuna, huna, ɗum fof ko sabu waaw taƴƴo o. Haray ko ɗo kadi konɗen hattude e oɗo darsu meɗen kadi yiltoɗe rewte ɗen ɗum ɗo kadi haa moƴƴa. Wallahu a'lam wa a'lam.